Jam e kisal e yurmeende Geno dumo e hoore meɗen, musidɓe an tedduɓe. Hannde hiɗen ɗo, hannde ko honno mawbaare 30 setto 2021. Arten ɗo ka deftere men Oogirde Malal. Janngen ɗo tun, hara en ɗuɗɗinaali, ɓay hara hiɗen waawi janngude deftere nden fof, kono hollen ɗo tun hiɗen waawi janngude. Ɗo non ko wonɗen janngirde e gimɗi ɗin, hinaa fewde ko yimugol ɗi, ko janngugol ɗi tun wano ɗi winndiraa non. Haray non no woodi musidɓe men goo waawɓe ɗi janngude no ɗi haaniraa janngireede non, hara ko yimugol ɗi. Min ko janngangol on ko winndi ko wonmi. Ɗum ɗo non wallitoto en fii faalaaɓe ɗi yimude ɓen no ɓe waawira ɗi yimirde. Haray ɗo en alaa e ɗuɗɗinde, ɗen waɗde ɗo hannde hunorde nden tun, haray ɗo Oogirde Malal ka fuɗɗoode, ɓe maaki ɗo. Si en dannday haala men, danndiren ka winndugol jannga. Mi anndaa haray si ɗo reeni ɗo moƴƴa, kono haray ko nii. Si en dannday haala men, danndiren ka winndugol jannga. Oogirde Malal. Ceerno Muhammadu Samba Mombeya. Winden janngen e haala men. Attoren ngol ɗo gimɗol. Ngol Ceerno tokoraaɓe an winndi, no maake ɗo Ibrahima Kan, ɓe maaki. Kala en barkinori innde Allahu, jooma moƴƴere huuɓunde, jooma moƴƴere heerinde. Arten ɗo ka ngol ɗo gimɗol. Winden janngen e haala Pular, ɓe maaki. Kala winnduɗo deftere fow, winnday to seraaji no feññina innitagol. Ceernoojo si wallifi nasi mum nodday almuuɓe e lorritagol. Hay baharulgal juume e uumude mum haɗataa koy maayo e sokkinagol. Ɗee maaje e heewude e sonko mum haɗataa koy joolo e fii ilugol. Sabu fow hino yongiti cemmbe mum e Allaahu mo jom bawgal. Ibrahima Kan. Ɗo haray ko naatirka kan e ngurndan ceernooɓe ɓen. Ɗum ɗon fof en diwa e mahen ka deftere nde, ka gimɗi ɗin fuɗɗi ɗon tigi tigi ɗon. Waɗen ɗon tun hunorde nden, daroɗen ɗo hannde. Haray ñande wo ñande en wattay ɗo tun gimɗol gootol. Haray en ɗuɗɗinaali. Ko fii si juuti, haray no metti faamude. Kadi ko binndi ɗi mi annditan ɗum ɗo, koko winndano ɓuri duuɓi 130 e ko fawi. Mi annditina, hina fii wonde adlam on ko duuɓi 30 e ko fawi mari, tawata ɗum ɗo ko Pular luggungal. Ko wonɗen janngirde kadi ko hollitugol jamaa on hiɗen waawi winndude jannga ka haala men, hara ŋakkere wo alaa. Ɗum ɗon hay si en faamataa de on accanay lan hakke. Mahin ɗo. Oogirde Malal. Haray ko ɗo nde fuɗɗi tigi tigi on. Hino ɗo no wi'ee arande nden ɓe maaki. En barkinori innde Allaahu jooma moƴƴere huuɓunde, jooma moƴƴere heeriinde. Yo Allaahu juulu e koho meɗen Muhammadu e aali en e sahaaba en, o hisna ɓe hisnude. Nde qasidaare ajami, ɗum ko nde deftere gimɗi Pular. Nde qasidaare ajami, nde ko Muhammadu mo Sa'iidu Seeleyanke wallifani yimɓe Makribi, ɗum ko yimɓe hirnaange. O jammi nde Oogirde Malal. Malal non ko Allaahu tan bagorta. Joomiraawo maa reweteeɗo tanaa Allaahu on alaa. On yi'ay binndi ɗin no fensitaa ɗo kala ko satti kon. Kono en rewtanoyay ɗum ɗo ñande goo. Ko aranɗen ɗo ko hunorde nden, janngen ɗo to hunorde nden, daroɗen ɗo. Ɗo no wi'ee hunorde nden. Mi annditina on non, deftere winndaande kala haray ko innetee hunorde no nder ton, ɗum ko préface, naatirka kan, e wonde ɓe innata ɗum konngol hunorgol. Ɗo no wi'ee hunorde nden, ɓe maaki. Go'o, yaa jonnanugol heɗo haala gorel, jiyangel lo'ungel si a faala malal. Ɗiɗi, iwungel e Sa'iidu Muhammadu Wel, seelenke leñol, fuutanke laral. Tati, mombeke hoɗande e lasariyanke to kaɓɓe e maalikiyanke ɗatal. Nayi, miɗo yettira jooma rewnindiral, yo o juulu e Nelaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Jowi, miɗo jantora himmuɗi haala Pular, ka no newnane faamu nanir jaɓugol. Jeego, sabu neɗɗo ko haala mum newotoo, nde o faaminiraa ko wi'aa to ƴiyal. Jeeɗiɗi, yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Jeetati, tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal yonataa woni konngol maa kuugal. Jeenayi, mo no ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke alaa e mum, yo o janngu Pularji gorel. 10, wota ɓurnito welsindoɗaa yawoɗaa sabu majjere an Oogirde Malal. 11, wota ndaar don, ndaaru ko raytumi ko, si ko goonga jaɓaa ɗoworaa e dewal. 12, bela joo a daɗay najidoyde e maayɓe wi'ayɓe yo artire huuwa dewal. 13, Geno on wi'a, kallaa, ɗum waɗataa, nafataa han nimse e wullitagol. 14. Cooƴel hino muyta e barme dihal. Yarakal, ñaɓu ronka no siiɓorakal. 15. No tawee haa hannde e heyre colel nde alaa e ngelooba ko nii ndawwal. Ceerno Muhammadu Samba Mombeya, Allah hinno ɓe yaafo. Haray kadi min yiltitoyɓe mo.